فوت مجد تي في هاجوني دوكم الشخص المن تبانج حدود سلوج كل بتر هانغان او حديد ان سلي ولا اور سلان ارين وان هيجون ان بي نر فوتن بيد حديد سلان هيو ده نون وان كو نص متعلم كونو حديد هونو سلفت هونو واس سلف مقاييس من حديد سلف مركو تغير كوبين دا دوكو معرفه الراوي معرفه الليفل المشتق سلازي موضوع الحديث اكل بعد انه بيتر بنقدر كان احد ان تشلي او حد يتكلم في بحث جديد ان تشلي هنا بتشلي نيري يتبنج على هذه حديث تبنج كووديشن لا بين السلي نيرتي ان جوجي يتبنج تاريخ هاونه ين لا بيجوم نيكون يا اود زمان ارتيتن الى بيدي لا بيدي دي وني قال جاكم دي كوليني دي كوليني ewan hen adina bebe adina bebe yana tenti de tawno baydi julbe pesima wan hen kanin en gon intano hadith sawana taw hadith aw an mutawatir tan indiyan no ko zannu fof firti mutawatir ko taw dum do en jenana min elado hadi kon jinnir tan jenin nirta elado hadi de yana ko yimbe fof potti e wonde elado hadi ka do hal no kom joni se dewru ene daro so wo sey be ngari binji dewru teno be ngari binji dewru awoy be ngari binji dewru hankadi do jeddi bade sake bele hiya ma walla hiya dum wadi hadith mutawatir kanyum sokhlani bi ma'na yan sanad tawata ko nun dube e lobe e rewbe e sukabe fof ene kabri dum dayen e mutawatir or odo ala lural istidud dum dayen أدنى بين ونهن سيوتي حديث متواتر ببرك حديث محفوف بالقرائن ون حديث محفوف بالقرائن توأود حديث إن سيلتي متون جد تندنوج أموج على سبيل المثال جن أن نتقارن وأردم أدن يقال كاري عندي سومي جلتن جيا ماذا شورك ولا بيا كاري دي يلتي أدنى nanen bojji ton arande dum ko gede tindinoje ko hala ko wonde dum kono se neddi wi an galle kari en sunni en jalti en soynima en nanan to himbe ne kuljina en jiyani shurkan jiyan hay honde ko halate hen ande dum ko wasde tindinde dum adina bebe wonnon kambe be mbi to bangi diina jabetake hen zannu de en jagetake ara zannu to pular ko jikke e shakku e zannu ne serti shakku firti ko dum do tawa ko ala ene fotandiri e maada 50% 50% dum woni shakku masalan ada sikkiti bele kaari danni ma walla dannani ala hen ko jicci e dow ko hedde ko so wiya ma zannu non ko ada jogi hen sikke kono won bange mun jiccinda bange mun jiccinda o on wiyete zannu bange mun jiccinaado o wona rahmatay ilan wadde qur'aana wi diina wande beedo be ndewani in yattabi una illa dhanna dayan ke inna dhanna la yughni min alhaqi shay'an jikke yonata gaga gonga idan won hen bi aidi jikke yonata gaga gonga firti kala ko yuwihi e jikke fof en nanata dum e dina gonga gonga hel ko be kadi ko en fonno wattare dum nan joni didi tawassul e hollu e won mabani adibe be yana yana ben ko mahfuf bil qara'in da kon kul lim purim be baba jagge e won hen tanim en ne jaruno e on dimi ko tawassur e didi e adino be be ben be gongdiniranno ko wonde wonde hadith o wona tawassur won hen ko don tan bi ko den tan gongdint be hen di ala ko hadith taw ko mutawatir walla ko mahfuf ay futa majati fi no wayno mi o do hadith kitab at-ta'bir bab awwal ma ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي رؤيا الصالحة حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليل عن عقيل عن ابن شهاب عن عبد الله بن محمد عن عبد الرزاق هذا هذا لمدو من السند هو ناكو السند كله لمدو كو السند دورو كحدو كتير دون يلا دوي أنا وارتو جبل يوم هو دورتو كأنبي هذا جبل لمدو كان يبغى تو مين هتكلمنا الناس ما عندها قوة كونو لمدو جنو من السند هو ناكو السند كله كلمة كلمة يا أسيم نني كلمة ولا نناك سند او وني دم دو يعني كو وانا سند وني ايالغال ايالغال وني حالك متنو او جوني ست دو جوني ادن جوغي دو يعني نياوروبه دم تبانغ سند او ويوبه تن بايدي كاري اي كاري او يعني بين دون كو رجال البخاري كو ورب البخاري ورب البخاري غلا ميمان كو يمبه نون دو كو وابي ني كو وارتي بني يعني بايدي كو اي بين دون بي هوندي هانكاري به باستورتا مبلي كو بين بي كو ناني ما ناناك kul denon so tawi be bi hen goto tan hadith sabit loni tan sanad goto bukhari mabna o fo bonat
sabu ko to be tugni do do ko hobonata de en e kono so tawi joni so tawi ko man hajjul matni o den kanyum en wana sanad on dokki ima wana yibe halbe ko hala ko halaka ko kambe ngarnde tay qur'an be ngarde tay aqlu yaani be ngarde ko musallamat aqliyata so be ngarndi halaka yen be tawi ka do hala en luuro ndiri e barahin aqliya fin luuro hakkille en luuro ndiri ko tanyora sillude to hakkille walla ka do hala be ngarndi ka be tawi ka ako luuro ndiri e qur'an be ngala haje sanado gasika kacci bawda haje fof kan don hala non on don manhaj biyetedo manhajul matni o on don gonga e gonga ko kanko woni sada yidi andude ko selli hadiseje nelado Allah e ko luhi hen ko ton fayata aydo jan sahih al-bukhari sawi an ko manhaj sanad jogira ana way taw awawa lonude hen hadis ko sabu mi biata ma ko sharbi e jidi bi e so timme sanad di on hadis ene sella sharbi e jidi timmi e asani bukhari kono non ada wawi lonurde temedde walla ujunnaaje hadiseje e der bukhari sa arndi masnu maj e ko bangi lowdi ndi yaani halaka enen wana sanad o shohluden enen jen masalan sa an abi hurayra qala rasulullah sallallahu alaihi wa sallam man kana yu'minu billah wana abu hurayra ko yittindem ko man kana yu'minu billahi wa ko on ko halaka don ko kan shohluda halaka chokhluda ka ko kan yewete taw mbele ka lurdani e qur'ana walla ka lurdani e hundej jabaade dayam te dum to bangi ahlul bayt alayhi wassalam do yenna serndile e beka de tawno kambe sayi Allah walli be ko heewi e chade al hadiseje jettaakibe awaawa kambe wiide ada hujjinora e mabbe pour hadis kari o tawama e defte mabbe awaawa hujjinora de mabbe do holko wadi non de tawno a imma en e hadiseje eggaade en laado to mabbe de tabbitini ko hunde wotere en bi ko ne laado Allah e a imma en bi ko kala ko wiya min bi ngarnde e deftere Allah so hawri nange so da luuta diren bedde de wadde kambe wana pour kari ko nundude san sabu hay wiyede ko kari ko nundude tan haadi wonde selli dum ene wadi chadeede kewde kono mi jofo hen chadeede didi de hay so en jabi wiyabe be kali be ko be nundude en jabi wonde be tenata kono mbele nundude jumata nundude kay neddo wirete chere ko nundude kay ko teeta o fena kono nundudo mo way jumde o sikka ko dum do nelado Allah haadi ta wana dum nelado haadi deen idan wadde nundudo o hayso en pirtirani hadis o wonde o beedo halbe hadis o wana be ngona ko be fenodo hayso en pirtirani hadis o eden bay daccande be don kambe ben don wiyama be kaaji hadis o biyen ko be nundude be kay kono o do hadis ko haadi ko e wonde luuro ndiri e ko jaba beddore den hadis o ne way taw ko be jumbe walla en way taw ko askitina e mabbe eden jogi teme dere no pirtirden dum tentine kadi ko wiyete hadis ko e hore mudum mas ko buri hen hewde hadis ne heewi muskilaji en hen ko buri hen hewde hazful qara'in aydo jen oda hadis tan mo kaldin do jen to sahih al-bukhari da yana pur wahyu darti may nalad Allah balde nalad Allah yi en ngabbe kaaji en wiene weddo hore mudum den kitabut ta'bir non bas ala musibbe be ganda ko to kitabut ta'bir wana e kitab التفسير وما رب ما ودعك ربك وما قالتكم كتاب التفسير كتاب التعبير كتون وتابره أي أود حديث جون ونني ناتر قال مسيح ينقب إجول إنه في سبب بين بديدون استنتاج بين جنشي لدون هون دواتر جيبي لنه في سبب إن بي ساجيري هلكو ودي تم دي قوة تون دي نلا دي الله نلا دي أمي تون دي بي أمي تون كنه هدي de yetti halani jumsudu mudum khadija holko wi mo tan ko arje hen minaw ma to waraq dum debi wadde hen kono ma taw neddo danyo ko hebi dum tan wode bid ar minaw ma to bidaji en walla minaw ma to cherno en de o yetti ton waraq wi mo wonde an ko Allah nelma tan o wi gasi o wonti nelada Allah de dum kam ko hunde ni tan sengidan ummada to ado hude anda ko kaldeda jettoda nawe da to neddo wi ma dum do ko namusu musa kan biya wonde awoni nelade ay kambe be do jen yahudi nasrani an ko be biya deke nelade Allah deke ko kambe e ko kambe masalan badani dum badi imza ya ani ko kambe badi hen kashe ma e yentude hen be biya sayi nelade Allah yi no wi ene ngabbe kaaje ene warto be bi ko wara qatil ko sabunde mayide
ayde warakar may ko kany wonno caggal makko fewjananno mo qur'an rokkanno mo ko haadi mayinde deke yaade en wiyene wartuyonde wana fatural wahyu den ala ko fo yettanno wahyu do dartini wahyu o ko yettanno wahyu o do don ko may hankadi way kono o jaakini en sadede kewi mo do namna dundo fuf wonde defte hadith biyetedo ko sahih yidudu ujunaji fuf kirtaka kadi namnal arani hen ha sernade wadurtibe wiide sikkitiden dido hadisat est ce mala sikkitede wala ko sikkitata acceranon pour maslaha wala ko holdum ko tegi dukkumum hewano dukkede non e dido hadisat njahtajuma dido hadisat en defti sangol ko mi fusano dum jiwa bade ko fotte wala mi kamere non dum jiwa dido hadisaje dindo kamano fi heddi non ko biyeten ni en dukobe wona ben ketti jogi communication ko wallitobe be ko ben keda ko sabu atbaa madrasa ahlul bayt kali dum ko boyi no fewi no fewi de en wonde ala ton deftere hay wotere sellunde taggal qur'an defti keddi de fo ne badi ko nyaawi en badi ko sellunde wiitade ko ahlul bayt kay men gala deftere windu ko dedo deftere ko sellunde sido hadde fo ko sellunde gala deftere wiitade ko sellunde ala deftere fof bayde baddu dum wona denaade deftere man wadi ko nyaawi ne wadi ko selli ko deftere qur'an tan jogi den ko nyaawi e ko sellunde sellunde jidaabi deftere qur'an tan woni sellunde qur'an woni sellunde mi abil mi atemedere der temedere ko heddi ko fo wayanno wadde dum do dukama gele der kadi al hadi to bange gaga ahdus sunna en ga kala emma be pour dum do ko firtata dum ko hunde wotere sade yidi salade wonde bukhari hadiseje mum sellal aday sago mabna bukhari o ko on ya ani bukhari de wiata ene sellide holto tuugni sen bi joni ko woni bukhari fo ne selli namde den koy men holto bukhari tuugni do e wonde hadiseje mum ne selli bukhari jogino ko mabna ya ani o jogino ko bitirgal makko bitirgal makko ngal ko manhaj as-sanad yaani ko tuugnor galgal shartiyeji joydi kalden di so tawi di timmi hen o sellina ngal tuugnor gal an hande sa ari awi ngal tuugnor gal ne sellike an ka jokko tan wiide ko wonto fo ne selli wadde mbawda firtude dum ko biya ngal tuugnor galgal sellani taw sabu woni ngal sellani ada way tu ada taw tuugnor galgal shartiyeji di o wiidi ene timmi kono hala kala ka hen ka sa waddi ka qur'an wala sa waddi ka tarikh taw ya data okay e kono bukhari e muslim ko mo en fof bi se defte ko celludo kon ka defte den gona photocopie goto fof won ko jogi e goddo ala dum e bukhari e muslim en jogi hadi seje debe foti en hadi jogi hadi seje debe luto der kono kambe ko mabbe debe mbadata ne de be bi be dendinta hen tan ko selli kono kambe be mbadani ko boni e ana do jibinde do bi en biya wonde bi ni ko kanyi tawa bi hay gonde ala ado jibinde bi no fodi goto neddo innero bi yum ko jamal bi am o do en ko jamal firte ko ngardo do na ko jordo taw yimbe kanko burdum en softe dum kay adane yari san sene do windi deftere mum mantande hore mum min defteram buri defte fof min defteram ko badami do ko selli dum neddo est-ce que bukhari wala muslim tan yori ndalo defter ni selli 100% tan be bi ko be meddon ko be badon donc hadi seje celdo di tan ko arbe caggal ko tedi yimbe yurmi tat wala be gatti dawal yoni diti tan be bi minen ko min badi do ko en selli firti minen ko hujja hakkunde amene allah way ko ne wiide minen ko min badi do ko minen to bange ko e amen amin jogi hibindare ko min badi do ko en selli jonno nafanno ko andobe arbe caggal be mbasa medinade e mabbe sabu do jeni andobe arbe caggal be fo ko medini e bukhari en a hay goto ayyatani suusa naqish da mabna bukhari yaani hay goto mabbe kambe fo be badata ko bukhari tuugni ha sellini do dum ton ala hala te ko ton tawbe fonno wonde mo jete hidine en fon ton tawbe fonno jewde ah bukhari wi ko wadi do ko en selli holto tuugnorde makko ko nangam o ko man ko sanad o wi ko so shartiyeji dido timmi hen mbede dum do ko tuugni ko en mbede ne selli wala sellani on sahabe mbade hen ne qas habe jewa taw tuugnorde makko de mbede ne hisi wala hisal yero joni wonande cedido mabna bukhari sabibe be min ko kambe jaademi de yalla mi gonginani bukhari ko woni hen ko selli kadi bod ande amsalatuji ko woni bukhari ko nyawina wayno deedi kono ay do joni sadibe dum be be mbi ko go'o taw seden jidi alhadi hadith refta lawol jogo den hadiseji cellude go'o hadith wonata ko caggal qur'an en yettar bayde hadiseji de nelaado allah hore mum halani en hadiseji mudum de fona kan celli nelaado allah biya hadiseji de nelaado allah gila e ngurna mudum
في وندي كمن من كذب عليه متعمدا فليتبوع مقعده من النار وندي تن ينفوا يهبل سيسمم تجينج نلادني ووري نفتي نجيل مودم يم أنا تنا يمودم جلندن ها وفي وندي تن ينفوا نانا جينج بس نلاد الله كم نعند أمو جبر فنادي أو واسواد عندن تير غال دودا ينو نو إدن غندير كفنا إمك كونو سير تيت إكو فنا كإمك dum wala man digi sabu wiida mo wonde tan do e makko fofu jengi fayde dum haalen en ko nyaawore tembe e makko kono enen jogorbe fenenede be holko tocci en enen no eden gandira dum do ko fo fena min alwaati o tocci en ko jeewe kala ko wiyaami wi ngarde e qur'an sabu min mi haalani shaggal qur'an ko kalmi ko fofu ngarmi ko sembinde qur'an e firtande on qur'an wadde sunnato goddo askitini e am ko ganduda dum do sun kuccondiri dum e qur'an ko ko lutondir te qur'an beddude dum gande dum umma kito ande yaa kito to nela do wilama jodi mi libidi ina hanga anda are rum wala arain o ruto sawad ari san ko bukhari bukhari muslim ari e bukhari e muslim deena kono wajid asfi shadid dum do juldo fotano yenden sabu ko hefer be ndiyanno nela do ko dum juldo matti wiide nela do deen sabu hefer be en ndiyanno juldo wonde intertebi on yettebi on illa rajulan mashura onon on dewani so wana ko neddo bi gorko bilado deen idan dum be kalanno be biya nela do to woni do en wondani hakkilum timmodo deen ay ko be biyanno ko juldo ngari باتي ويدا نون النبي مصر حد بخار الأري مسلم فورتان أريتون ديانا يعني هان صهاجي رين دا كرامة كوني شادئة كوني شادئة دائما وسيودهم دان دانغ الجبار بهاد آدد آيان هان صهاجي كوني شادئة وان إيم بكمبي كورين دا قداسة الأشخاص كرامة الأشخاص يعني رين دا سناري مر دين تأرين دا سناري دين yirdo jeen hen sahaji ayde o hadith nana manta umar tan wala nana manta usman wala nana manta aish hay sahadis o ko qamatul kubra ko musib pour neddo o tan nokum jeen hadiseeli garoje ton de yanno sheydane ne doganno umar den kala wonde rewbe ummi mahabash en yimbe ummi mahabash en sheydane woni ko ma to hadaj patu umar patu no fublatu ala mushkil kon hadaj gas kinad en ala taw ne junnit ne ala dum fuwato futi adade rewtede taw be mushkila sabu addan en wiide adde be mushkila hadith mo be der ma wonde alla en hersa usman de sab uzman en be fomuna rena be fukkan ko hadaj ala kala en hadise je de ko be biyar ko be badan ne do qural taw ko hisab ne ala yeru joni so be bima wonde alla ko usman alla en hersa dum holko kala be biyar ma ko ne la do jodi nom abu bakr ari fuggi tay korl taw buhal makko ne yelti o fewni taaki o wi dum yonat umar fuggi o fewni taaki o wi dum yonat usman fuggi o nandi wi ko usman o wi yo jodo sere o fewni ti o nati shaggal dum o nandi ta de en sunu juman ko ummul mu'minin aish nandi ti mudum o wi wadde non halko hadi mi hersa neddo mo ganduda allah ni hersa dum malaikaaji ni hersa dum ay mushkila o to woni mushkila o woni joni ko yidde rokkude Usman Ural ay bo ko jide hande kam en gayinana Usman Umar bismi yulo ko almu bi Usman e Umar e dum no fukkon muhim kam hadijaj gasitin kedde en elar kun ustenelar fo tan wonde sahih Bukhari Muslim kono sal ko man to Usman e Umar rafedi yakum futi majahti bi indo kefeda ay futi majahti bi hadjoni dokken jafo ko butti Cheikh Salman addi adibe to bangi celugol hadith lima dobe ko kali ko bi joni sar bisla shuru haji en dir den ni en adibe be en mabna adibe be en en sesti e mabna sakiti be en sak adibe be on sa won hen mabbe jaru no wonde ko gogde nir da hadith no dir den ni en taw odo en tanyorima ummi mata nelada wala odo hadith taw ko mahfufun fil qara'in be en fil tidum wala odo hadith taw ko mashhur haythino sanad makko won ko woni hen kono kam yiyama kewende makko bi ma'ana yan gollirim walla odo hadith taw ko hawrude mo e alquranul karim dem walla odo hadith li ko wazilu tandir dem o musallamat aqliya walla odo hadith ko to bangi sanad mudum den e kono non ko sakkiti ko yan kono tamen ko firti sanad
sanad ko tugnorde hadith on den yeah. Tugnorde karibi kari nan rika woni karibi kari den e wonde hadiseje de yanna sajeewi hadiseje hande de be biata mako den cellino ko Bukhari e Muslim hayde ko gato bange mazahib ahli sunna en biata mako Bukhari e Muslim udi sellode be do Bukhari e Muslim mo be bi en selli hadiseje modum en selli taw ko hadi baden namdal kambe holno be cellinirte e holno be nyawnirte hata wa ƴewen dede no be cellinirte ni hadis ne foti sellirde non walla fotani sellirde non sen duttina e mabbe kambe be do dido fof manhaj mabbe ko manhaj sanad woni manhaj sanad ko biyo wa kanyum so ene sellina hadis hadis o go o taw yo jogo tugnorde woni kaariwi kaariwi taw tugnorde de ene jokkondir ittisadu sanad sanad o tawa ene jokkondir tawa kadi worbe wonde hen de tawa ko be non dobe tawa kadi ko be yimbe be ganduda gona yijjitobe no fe wana hewbe jejji yaani ko jogi be zabbe wawbe tongude ko nani fof tawa kadi hadis o jogaki shuzuz yaani tawa kanko o luro dirani gaddin e hadis munudube hewbe kadi tawa kadi o ala e der makko ko suudi ko ene wona sababu yiwirede mande be mbiya de do sharbiyeji jo so timmi e hadis on hadis woni mo be nyaawata sellode den hande kewende ene yari sellinirde ni hadis kono sellinirde ni hadis ene jogi chadeede kewde ay do joni to kala do en hadis mo kalda e muslim on e hadis e hono den don nanto bukhari ala sabil al misal joni to bangi al hadiku yowite wiide nelado allah to sahih al bukhari ada tawaton ummul mu'minin aisha biya nelado allah o mayahanno o sikka o ari e rewbe taw o arani e rewbe den andi jettido don on ko hakkille mudum koko wirni kono tawaton sabe ngari hen ada gandi ko hadis o haadi ko jabotako kono be ciusa sennude hadiso dum wadi ada tawajoni ko eno sahih bukhari sahih muslim sharhin be fodi ko ibnu hajar al asqalani wala nawawi de ada tawab ada danya tampere no fi masalan joni e hadith muslim tan nan ton de wari o mahala buri abi sufyan kanko muslim o haali hen wande abu sufyan haali ne gede tati de en wi ne laade allah mi rokkuma biyam burdo e mojjude arabe be allah ngardude mi resnuma dum mi tottuma muawiya de mi habe e yasuma onan to sahih muslim de ay kono do joni so de nawawi ari hen de e wande abu sufyan wi de ene rokka dum biyum ne laade allah abu sufyan naati dine ko fergo no ko fatho makka ko udditeede makka hay dum ne naata nin diine ni koko sanna jawte proof da wona bari wona mo bon e bismillah e wadde no wano fof jon non ummu habiba bi ko mo wi don umar kan yalaado on kanyum naati diine gila ko adidum ha feri fay habash jom galle mudum wonti ton tanassara caggal dum ruttima nelaade allah resi dum ton ko lamdo habash naaji on don wadi cengede on don ummu habiba o hatta sulhu hudaybiya de nelaade wadde maslaha e mabbe kambe yimbe quraishi on kobe caggal dum de pudde de be pirti aadi abu sufyan hudi ngoje de ari madinatun munawwara de nabi ko on don ummu habiba o sadi jojjinde mo e bertetere mum wadde mo wonde ko mushrik de hadith o wi ko abu sufyan ruknelaado jom sultagal o wi ko umar esna dum non hadith on afserta de سادي لم كتاب الفضائل تصحيح مسلم تندين سادي لم كتاب الفضائل ومؤددون الهادي أبو السفيان دين ما يدون أمو حال دي هنونا أي رجوني دو حال دي هنوني دي نووي أري أودو حديث شرح أودو حديث دي تونا ابن حزم دي أري هنتن ويدوم دو كم كان يمياوي دوم تنكو دوم دو سلالي سب أسلام كوكو لورو ديري إهون دي تنيرا أكو سرنا بي سوس بي بي دي كبخاري هلو مسلم هالي سلاني والناشا تكلا دي مون وصنو ون دي اني شوس نو هال دي دم دي كون سكتي بيان دارو قطني ون حديث يجل ايو هالي بخاري دي ابن حزم إهوري مون نبيرو دي ني او دو حديث مسلم دي اشارح نووين دي جولني مون دي كان كوكو بيد اون دو الحديث سلاني دي ada tawaton hatta adibe be enno ko mawdu arhonande ibn al-jawzi den ada taw wan hadiseji kewde de be loni dum be loniri dum ko ta bange matnu wana ta bange sanad den jerungal matnu e sanad e ko ton insha Allah ngaren hen jon non sirti ko aydo jen to gonno den halde do en hol ko woni matnu e sanad ne birde ni en wodi manhaj sanad edo mi edo kambe haaju mabbe ala igiyal ngal ko hala haaju mabbe woni tan ko e lawol jettino wal iyal ngal
woni e jeewata tan ko tuugunorde ngal ɗo ƴiyal sarɗiyeji ɗi kalɗen joyɗi so tawi sanad o jokkodiri haalɓe ɗe enna ko yimɓe wawɓe tongude kadi ne koɓe reenoɓe koɓe nunɗuɓe ala chuseuse ala illa qadiha ɓe mbiya gasi hadi selli somi fami wadde kamɓe kaariwi haytinelaɗo ina nanni nannaki wona haaji maɓɓe ɓen duka haytinela handen e haalde ɗum kaɓe gasi ko manhaji sanad o woni caɗele yimɓe ɓe ɓeyde tan ɓe mbi ɗiɗo charɗiyeji joyi kawri e sanad he so hayso hadis o haalata ko tammatul kobra no hadiseji kalɗa ɗo ɗe ni ɓe cuusa wiide ɗe ɗe cellani haɗata ɓe suusde wiide ɗe cellani ɓe kulata koko wiyete mabna woni hen sahaji ayɗo joni koyno ibnu hajar aɗa tawamoto ne ɗen hadiseji walla nawawi ɗeɗo hadiseji ɗe kalɗen joni nde o ari ɗon omo waɗana ɗon difa muslim wonde hadis mo haali abou soufiane o ko hadis celluɗo o wi ne wawi wonde tawa ko kesɗitinɗo dewgal en meeɗa andude kam ndeɗo dewgal ne hesɗitine ndeyen e gueɗe mbaɗe noon fof ko ƴewande jaltirɗe wonande muslim kono holko woni muskila mabɓe woni muskila mabɓe ko ɗum mabna wona hapa binayi eɗen jogui erreur mo ganduɗa oɗo erreur ko tuufere kono oɗo erreur ko fondoma aɗa andi erreur fondoma ɗum so tawi fondoma waɗi erreur holno waɗete maadi ndi fof firtoto kono so tawi ko tuufere tan waɗi mur tan waɗi caɗele ɗon ko ɗon tan helete joni noon ɓeyde kamɓe ɓe mbi wonde hadis sellirta ko ɗiɗo charɗiyeji joyi so tawama e tuugnorde hadis o firti ko soɓe jii toon hadis ne haala ɗammatol kobra ne haala musiba kono noon sanade mum timmini ɗin ɗon charɗiyeji joyi hulnataɓe wiide on hadis sellani ko giɗa wiyede a ɓayde ko ɗum ɗo celliniranno ɗon hayde ko ɗum ɗo celliniranno ɗon hadis ko tuugnorde nde so timmini ɗiɗo charɗiyeji te on jaɓi oɗo hadis omon ɗo tuugnorde makko o ala hay muskila goto te mbiɗonmo ko sellani wadde hankkadi ɗum nattata wonde ɓetirgal sellinde e ñawde ko heewi ruttanke bonat tan firti koɓe mbino ko selli ko fof bonata laaɓa yani ko woni caɗele mabɓe kamɓe koye mabɓe aɗa tawa surrah en ɓe kamɓe sarhinoɓe ɓe aɗa tawa goto e mabɓe ne tampa hen sahaji e hadiseji kaaloje ɓammatol kobra ɗe henna saabu aɗa kewi hadiseji mbiyeji nelaɗo allah nan toon koko warta wi ene wartode henna ɗen hadiseji goni koye boukhari masalahadis wonde nelaɗo allah ɓe mbiya wahyu taƴe muɗum balɗe sapannayyi yeehi ngabboye dow kaaƴe wi ene weddo hoore muɗum jabraïl ene jagga mo nde yenna ma wadda aka rabbuka woma qala ɗon on hadis ari ko e boukhariɗum baabu e nder boukhari nde yenna kitabu tafsir ma wadda aka rabbuka woma qala nde yenna so hedde ɗon muhim omo e nder boukhari kanko on ɗon hadis nde yenna iden ɗen ɗon hadiseje mbaɗe hono noon ɗe ɗen ɗon hadiseje ko wonata muskila maɓɓe e majje ɗen ɗon hadiseje muskila majje e mabɓe ko soɓe tawi ɓe looniɗe tan kokoɓe mbino ko noon hadis sellirta walla noon hadis ñawrata nde ɗum mabna maɓɓe firtoto yani mabna maɓɓe ko wiyete mabna ko toɓe mbanno tuugnorgal ko firtoto wadde so ngal tuugnorgal so ngal firtima boukhari e muslim ko wiyete ne selli ne selli ko fof gasa firtade ndeyen iden gasa firtade ɗo ndeyen iden wadde aɗa tawa no mbiruɗen ni henna muskila maɓɓe kamɓe yimɓe hadis tenti e oɗo ko wiyete manhaji sanade ko henna muskila maɓɓe he ndeyen ko oɗo sifa kono eɗen jogui toon manhaji goɗɗo biyeteɗo manhajol matini o han gartan joni inchallah manhajol matini fuutinaja tv dokke heɗade bismillahi rahmani rahim inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nastainuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أجارني الله وإياكم من النار
وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخوة الإسلام والإيمان نقولون إن نقول نفوف ونشلمنا من سدي إسلام سدي إسلام كالسلام ونبيا مود السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حالا السيادة من بعد سندو إيد أجوجي تتي وجو غوتو اوكمنتاج تات سيكونداج نوغا شافن نايجي اوكمنتاج سابويني شافنجي سيكون اوكمنتاج جاناي شافنجي تات سيكون يدو اوجوجي تاتي دو درافيديان كوبي ديدو مبديد مقدم ولا كودو كاي نجاتيغي موم ولا نجاتيغي كودو موم مبل داي فومبيا وني جورنالست وكالة من هالة من بيت الأهمات جل أيوة هالة جم كلين دي ألقن دي نمون بل جوت الدور بوياني دي السيرنا بيندريك إن بديه رد ما شاء الله وني رد بعد فايدة في رد علمي أسبب كده دين كشرنا قاضي محمود هذه رد بعد فايدة في وسلوي كل الصيد في جوف الفراء جزاه الله خيرا انا فؤن من ظن كان هذا دون بعدين انت تعليق يدي سرنا بن بعدين ردهم هذا كان كهذا النود لعل تو ان كبيدو توكني هتو بسي كان كجورنست او حونات دومن زنانهم hono hodo hono holnuri walla hombo holnuri njiti ne ceer makko bo holnuri o ko o woni bo susnuri ko o woni bo holnuri ko o rokkim bo hodum o udditani mo daga damangal eya o ceernaaji makko kanko bo bismi do rafidi en ko do si yanke ete do salman ar-rafidi do e dido o joji ko ojoji didi ngare am e buri dido tacci kono dido tarika en dendi ko halate ko goddi wasani heddata to heddi tacci walla hedde hen la alladin ma en garo men bi idin lahi taala sabu dido dingoni sindi didi wanga gonga e mawdo o don ya fere lo nerde hadisaji hakkil mi jumun kan belade muta wana hakkil gay lo nerde hakkil belade mo en jiti sher no makko hen eyya amma o jey goddi keddidi lalima en garo majji ton ko o hewde gede goddo hala se may ngata inshallah la alla jonde wonde wonoita do joni o do o jomu jaggumi do kanko muqaddim o namina amna hon hadith sellinirte eyya hon hadith sellinirte afama tigi ko serna be biyata ko ko hun fonne wattane da hakkille ne feewi ne feewi ne feewi ne be wattane ma hakkille ko to ya ha njolo dan gona yida to jaggitida don o kebba fufa jaggito hen dum woni holi dum woni ali i'tiqad qabla al-istidlal woni fibdi ne fibdi hun ha fara ja keni ali yidna dum dalillaaji fibdi dum kala shara adun fonana jami'a tina arira dalilaji ko wallitta ma fibdi mako ko kawruda fu a waddata hofde dum yo wuro e ko bida ko yo haysawi e der ojo goddi gaccilindi e inhiraf mawdo nani ton e joomu en min deena da ka der sirgiter may hadi min aroydi ton sabu sherno makko o wi woni salmano sada woni bahis fil ifungona wana la dini sirti ayal tadin melum ba sa wadde tabanni din hay kot na te ngona wadde ba wata yaade hay hunde yaade won bol bol to saade ej saade won bol bol to non wa fof fibdi hunde ha far taway suwayid dalilu ya tenu dal dum addi e shade dum wadi lural keedo de hersini non fe sabu cierno ko sellim kan go hammat en gandi hojo jawtu de to e der ma halka aro men dir na taala hojo jawdi to haadi to wi wonde bukhari shariya deftere mon sel wi muslim ya deftere mon sel be biya non
on naamni dum jaati do ciar makko di do joji ciar makko bi bi no jaati e o joni non dum hoto weccoyte joni woni wadde tafsir e ma ngar hen bezna ta so jete palas mo dum wadde kada haala fof woppu ha jogoda to tufni da taw nda fudda halde woppa ke bana dum dalil taw de kala dan dalil kala sa danyan dalil biya temde ya iyo kol ardinde belade matan ardinde belade matan ko mutakallimin en biar ko aqli ta ko belade tan gonnon nihayatu iqdamil uqul hudum ku iqalu iqal wondo yatna tongo dan darda biya pa adata pada do joni wona amni cerno makko on cerno makko biete salman ayya onamna on hadith on silist on hadith hono to maqbul tamana haraka on hadith jabirti ha tukni ha wawa digginet o yim hadith ne jogi geci jeegom de jabirti hadith ne jogi geci jeegom holo de jabirti menga e hono ga to julbe ga kay on hadith silist sharti ji joy shurut hadith sahih joni non kanko to yo haala to wonde hadith pour mabbe kambe to e diina mabbe rafud hadith selirto ngede hodum dia gotel gede jeego keral gotel ko almuta ma wona mutawatir e ma wona hodum e mutawatir e ko iye wande ko so fidani tan natat aha bidiyan kam so fuddiri mutawatir sabu tawatir bidiyan ko nani dum gaa fete der hadith dum ko tawatir dum ko ahad bidiyan ko jeetnan dum hasay ben hay ben kam sheburum kanko do kalu laabi tamdar sabu ben kam ko bidiyan ko fon e ko bidiyan ko be der diini muhammad sallallahu alaihi wasallam addi o ben ko bidiyan ko kam kon ko der diini o gadum gudi e be ganu kay ko diini rafdu ngoni der banane diini islam e o wi gama wona mutawatir yoni mutawatir e o sawi mbo yo halam mak firti mutawatir ko firti mutawatir jom wiata makabar nganda kewal hafridum e hakkille jaggata tawatu mabbe ala kadhib ayo kam fo de hakkille jaggata be mbare tawatu hudu ala kadhib kewal holinga kewal holinga ayo min jidi do kewe gitam goddo njoy wiata ko ndaw kabar goddo nay wiata ke kewi goddo sappo wiata ko goddo temdere wiata ko goddo hay ujir heewirani holinga kewal to holi ben heewobe holi kam tawatur holi kam ha re ngendi jome mutawatir koy mu haybe to sernabe bega sernabe jome hadise e wabbe to banni mutawatir ahad hen koy mo ne jogi cadeede hodum ko wiete dabit mutawatir o sabu hulina ala dottode hoto fuddi ala dottode hoto hadat sanabe jogi tan wonno famdir kam wonata mutawatir hadith tam yimbe tato yimbe dido neddo goto ara dum kan wonata mutawatir oyto ko gharib o oyto hudum ko aziz oyto ko mashhur din kam gonata dum amma sewti do dum bel mustafid nan yowi do don wala ala hen kono sewti don ho e oto fod fuddo mutawatir fuddo tan bel ko don nayo wala ko don joy wala ko jeegum wala ko hulitum daga den dikam be pawo hen kadi sa sum timmi kadi e an yufi dal ilm ko to ngi fi dalal ifadatu limaradum ko hundi ko jaggita de khuyutul qamar adandi ndo chafi lew chafi ndo jaggita de hore sahalum dem gal matan wutto heewa mauna tawe waqi tawiyam ya yidodu kuducci adun al ifuf may gasno itawayitan o wi wonde witen al mutawatir المتواتر كان يكون يوان الحال ده متواتر يدي ايوه ايوه ولا المحفوف بالقرائن المحفوف بالقرائن هون كحفر بالقرائن قرائن من هلو قال لي ده ركب مثال يجي ركب مثال يجي يا مشوم كينو كمانيج اذا قلنا ندر انجلتين شوية مشور كينو قرائن بانتيني ويا شومو قنان تونكو كوكو هكا هم انو انا قرائن فيرك نكو قرائن ويت حديث تو قرا ما فهم ديكان ولي غنان سنه هدا ما سر جانغل من حديث تو ما توتون بي ويو بنوم بي خبر الاحاد يفيد العلم
sawande qara'in ayo kono khabrul ahad kilam bima khabrul ahad ton ganda da bin jogi haji sanad taw o do karal kany ala sanad ala haji sanad kan ligginani o do man haji sanad ma halam maraj mo ligginta kanko ya kan kambe e be yewata hadith bin jogi ko man hajodu o yinnire ko matn kono min ginnir me ko mayin mayin woni kadib kambe jogi ko man hajul mayin mayin am jogi wala man hajir matn de eyi kambe hadith ko kire ko matn wona sanad sokala جاءنا نبي خبر ما هو المحفوف بالقرائن ما هو المحفوف بالقرائن هي قرينة كجونة يوم شو من الناسون يوم شو كنا نجدونكم فرت دي شو من دي كفر ده كبار شو ما قوم وقتهم قندا كده قرآن كده فتايد دم يا وكبارهم كفر ده بيجوا جنرنا هون جير سشور كنا قرينة مكوانات قرينة مكوانات فرت بيردتهم تكمل ما توم بيردتهم هي yaam shum wadino ma wondu saf shum mi wad nokari sayal gar sona shurk do shurki shoyno da don wad lan jogar da yid do en jogar ay do shurki firti ada mahfuz al qara'in sir ma kunu shird firti hoone wande yeso matan bawda andut e bawda fam do wande yeso ma sa sa hafram kabaru e ma yir gitama gede goddi den gongdi no don ko kafarda ko wondi dum kewi dum ne gede kew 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 waji ni wallo ha wadi misal maade ko nande den gede fuf ayyo sariya ma neddo maayino de gila hitande gorbe kelkino fil kari maayino gila de haframu dum hande kari en jogino tan jiatara wiete ko ni o meedino maayiti tan maanir fi djibine dam dubi tiamader ewo immo kedo da tayman al bojji anana ta rubma nana en wi o boydo karinatun ni karayni jottugo ni din yettirta ni salmani ni din yettirta wodo qara'i ni kan ma woni ta hafra taw an hor marwayi nande ko en tindina do taw ana jidane kabaro walla za hafra ana wayi mandar dan ji ko en tindina kafarda ko to firtu holi wonde tan jun ma ta kambe jabal kabar fa hundu wonde jun joni wali hey hono wono chelene ta hadisa di madene la kambe du ojinar di ni wadi kambe ngala defter selina e water kambe shi yanko ngala defter selina e water ko non e gode hawni den fiyede mo gara deftere sellu ni kanyum ala din haydu wi qur'ano kanyum woni ko wadi ko selle ko nyaawi jonno o hebbiti bo woni fiyede haa daka o refti on ta Allah taw fuujaaki jatti sab kam je qur'ano e wonnam je gir qur'ano deftu mabbe nani joodi ayyo woni wadi ko selle ko nyaawi journalist mako woni hebbita dem fiyede ala faadi da hima taw kanyum taw woni ko selle o hebbiti ko isa am fursa ta qiyam mabbe on bitti qur'ano no wirno idani dum jatti je gir qur'ano taw ko selle ton furma bo dum wajete sabo be jogi musaffa fatima ayi sabo dara sudan kingido ra sudan kingido ngido jomgi nakshodo ngido ko na ngido jangini men mata prawa fiduj fafi jogi defte mabbe dum do wana o halantu men kushi yanko be jogi ko pibi ko tibay ka usulul kafina no bu kulayni deftal mawal tan dala ngari do usulul kafin ayi no jogi be jagirga sari bukhari ni fo kambe be jagir dum usul mabbe to buri dum usulul kafi on kon no bu kulayni min ton jogi defte tan bi dut ci yanko mi jogi ujuna tam der mu jalla defte rotero do tam der jus wala fendi min ton bi dut anwaru nu'mani en din ton ki ko faati en do kay ko bi pibi ko qur'an ko haali idan ko jadi mun ko pibi qur'an e hore mun dum jaatun ko pibi qur'an defte ma ceedo to do sabu e medina jogade yewter ko faati dum ha sayyidi sernde na gasuyano kono ko faati den ke den badi ndum den baddi Muhammad jallu gondo sellu dar deftere shafri o ya jara wadi wodi ton su'al jawab nin ton faayde shema on gannu ko wi ko haali idan ko qur'an e biibe hunde hen wayni hunde no wayni dum jatu wala defte mabbe den o fuujaaki de kinnon o ga heegim hebbe fiyentim sabu o ga gede kewdum suuda ay do fuddi yuda musufan on heni suudi ne wedi dum kon hul hulta ko dimbe lawata o yilto pongudi dimbe be fonana be e o do bolom dudo bundu botildo koto yaw yaltinde woni gede wona hebba dimbo do fuddi do yude usman ay de do o jo 14 do gasiri do ay o jala kono heni woni hebba dum woni jalde e yiddi dum fo yusud ha yimbe kebe taw
cerno sir buccinal madaba gongomata wona heño hebbo on bel e hoto yimbe lawade taw ngan yimbe ko julbe gonno mi jabata yennane do usman mi jennanta ko umar mi jennanta ko mi jabata bat e wandi dum jono heño hoto be lawade wona hebbade on e wi wona dum woni yatima tendo do jal allah ba ko or hal ko ni wi dum sen on yennano oktani ko atawta wona non jabborto halaka tayo on kanko jaati wi no ko kefer wala mahamma ko wala ngal goddum ganda o hebbarta ko ni halaka o wi tawana dum woni mawdu be jaati ayyo bi uddirti yato ndef chabbi kay dum non ay wat do hakkilin feewin fi ndo fof ko tejon kon jahili jilto bonnirde diini yimbe tejon kon jahili jilto bonnirde yimbe diini e diineji e jub kon non allah kanyum reeni diini mum o ara ko ma onufi ada jaharati dullal yo wi ndo goddo caggal qara'inu di wonde sharti goddo cilmu hadith ko dal mashhur mashhur fam mashhur wa shuru ndo li fulkan ndon woni lollo na tan haale ngam yittar hadith ya hadith ajbiti mashhur def sin balli fare mashhur bo haala to kan sab kan ko ligginani sanad fam hor fisul sikku mashhur bo haala to ko mashhur jome sanad o itu bil hadith hadith mashhur wa hadith wal mashhur fawqa ma thalatha hunana hoy bayquni wiatni kono seliko go thalatha o tan wonde bo ganda ko tato ngaddi dum tattato ndo wal mashhur aywa wana o fande sab kan ko ligilani sanad mashhur ko ahadith al muntashira ahadith al batil awam al nas kalate wal batil min al iman hadza into the key sharin jani yida fata ko rangi ta wana hadiza ko yena ala sanad ga as ala asil ka pe gombe liginta sanad liginta ko shuhra ya ko ko lalle bedda ko dum na yatta teno jam ngolo en gadata fof moy tenno ngolo habbe gadata sala la quwwata illa billah wi wala muwafaqatul qur'an wala hawrde qur'an de so hawrde qur'an ta surtu hadith wi kalko ko sahala kay sai tan hala tabo har kan hawri qur'an firti hadi hadi firti ne laadi andi kam beedo kam duuda ki sente ne laa fitika ga sel to tiri da aya qur'an ya di hen tan hawri qur'an ada wayi tan ne laadi ay ka yo bon e musib ne bon kon non din ma do din sena tan be may jino ko sena da rawa fi do je nim be fof ne bin tan met bin fokam buru wa fente mum ala tanano wa tabino tan ga son dawdi tan aya da on jaarata hayda fi kuma hawara alquran firti e joni biyam bo hadith mutawatir o yton on nasulun lim quran aywa mahfuz alqara'in wa nasulun lim quran mashhur on on nasabundo ko qasim wajid qasim majun nasabdum ko do ko yeso kadi jabir ko hadith hawru de quran de e yeso joyabo o hawru de hakkil on an aqlu hawru de hakkil hawru hakkil e hakil hojo hakil rafid yan kraxam nan kraxam amelna hakil rafid yan kmat wala hakil munharif wa tadwand hakil ibn saba wala jean paul de nadin hakil laj sahawre hakil hakil hojo sahawre hakil wala sharti do o journaliste yetti weddidi fo kany wadi odo to banni nati hadi sadi o hadi jagana kilo jagar hakil lamin o sikka min sallata don sikka min do fotan wiyedni da do sikkam mi o e jikkam mi moda hakkilo o gor kan ko suppi o suppi o do nan diin bela yewa ta yure njidda cobada hen onde nan no reje sharti cilgo e wedim cilli nirta hadisaaji o yeki himbe idina woni gan waran i walan idina mata ibn saba ibn saba mata futwan yugi be dido sharti ajo nda himbe idina be be ibn saba be lande wondi be mum ayyo non wa fof jangien ko kany suppi ko faati muwafaqatul aqli woni nan da ko hadisaaji nan de tanga e kaaji haa ma jakki sap ki fofu natri ma jifudu ya wi ko hakkille makko wi ko hakkille makko ko innir dum hakkille woni sikkala hen wona hakkille qat'an wona hakkille qat'an kadi wona hakkille dabu ne da daga alas ko ko wahyi e tali di cedi ni yori mi kas wahyi ma ta lesnir da hakkille tan fi wara mo e yakon no hoodi ko hawrata hen do woni hakkille kawro way wahyi hakkille cedi do to wonno do bo jillani e bo shubhata natani bo shahawat hudum kadi natani hakille so fudira mo shubhata wala so tuppa mo shahawat on kene on qalbu natti wonde salim on wadi ran
on qalbum hissata jumra subhanahu wa ta'ala qalbum wana salim hissata ta'ala qalbum bi hissata ta'ala wa hawrde wa yalla abad so di fay gatan ko to so wahi fay funna itam o da qalbum mulawwas mulawwas bi hudu bi shubuhati wa shawat o do kany fayta firna ngi on wi to do qalbum ganda ina to pa shubuhatuji e shahawatuji o do hudu ko o woni jurnoto do sahih bukhari be di da hadisaji fodi shallahi to yi andami to yi andami di hadisaji bodo di shallahi amma hakilla kis qalbi salimu ala no ko rana ala qulubi mo do rana ala jubra da halabi arranu gardo gondo qalbu ay mun qalbu nani ho bernan fawdire dam wadam musibaji nan fawdire yomu ngoje mum tanko sor sortin horkiton yilo ayibaji imbe be mbadi ni de to be nan pewju dum to be mbadi ni be mbadi ganen tan sor sortitan ko rat berde tunude jada berde ja ci woni ne la du yata de hodo mirbad mu jakki mu jakhiya kalkuzi defti ko ben mu jakhi der kurum ala la quwwata illa billah amma qalb salim ala qalb salim yurnta ko wahyu yeen ko hawrana ni yeddum do jaggal hakkil mana on ayyo o yana jaggal hakkil de min ko jaggani mbalit mo jogi da o yete sabo ko jinne jogi da don kala en jida hore ma kay ala lundi wahyu and ko jinne jogi da wana hakkil torsir la badda torsir de ko nibbere am pour ma ko nibbere won no na torso ay say sikki torso non watta nakilen sen o wi yedal jeego bangan wala to ban isnat e ngam gedal jeego wala dum wala to ban ni dum e ban isnat kon isnat o non isnat o de la alla tawfanti ko ma dum gon ma'sumin hen sabu isma o usmat as-siqat bi jom way wonde siqa wana ma'sum ma wahalu dum yes hala ka re min sirna ko so ko fal do sanado e be gona siqat sifri tigi ko wata serna bidian ko be halno ko ay sewi yaw tubi sakel gorna makko ni razi sharti sharti sappu di wadi jabe din do ne je ya hen taw ruwata be ko ma'sumin on be nay kamure tole ju ko ma'sumin firta kam fogo ban na ba e sabu gona an ba ka gona ma'sumin e ko de kebotin do joon non wi kon non manhajul bukhari kany ender haraka wonde manhajul bukhari kany tokni ko isnad ko sanad wonde manhajul bukhari ko tokni ko sanad dum woni man haraka sanad ko sanad woni challalal ngal bukhari ma kariha afrika kariha freedom on wi kariha freedom on wi kariha freedom hayatto sahabiyanke hayatto ne laa ta ko marfu hayatto ne laa sallallahu alaihi wasallam yalla challalal do ko ngal bidiyan ko do fuf ko ngal be ngal gar ta be ngal yiite ragma unufihi leedi jigo nyaamde ko no kangal do ngal heddoto biidi na taala ha dar ngal sab ngal do kangal ay alla reeniri diina o ka biidi ngal wosi kala he ko kanyum leedi nyaamata ko no ngal do ke kangal do ngal heddoto ragma unufudum ar rawafid kay mubtadi'in sifam bidiyan ko do fuf bili be diina o ko sanato o sanat o sala lefti bidi an ko be fo cheikh ni soufian kel darim to wi ma hadathani qalbi ar-rabbi wa idaratu wi ma akhbarani sayyidul wujud ay wa sayyidul wujud ata idun sanad tan addi gol an tare ari ya ka tan ma be fok sanad o wado kanyum tan bidino do ko khasi dinu ni rasul sallallahu alaihi wasallam nafigi maya kafir مايت منحرف مايت ملحد ففخدو يونغا تينير فو يونغا تينير يكون نون دو دو كاي هينر غوتو ماب فوبوت ليد اتدو سنن ود حدثنا انبانا نبانا قال لنا اخبرنا نون دومرا ايو تامبي دينا صحابي يادو ادي في جياكنت حدثنا جون جون هوينوما جون جون اخبرنا يرتوما jon non jahil o kanyum wawa rewoyde ton wawa yidiyade ton kanyum sodorodo
nata der jinde mum de jogi de ne inni hakkille ne wiyal bonnir dum hadisaaji ne laa Allah sallallahu alaihi wasallam bonnete diina o imma de ko bonnete diina o kabe en gi musibbaaji mawdi sherru makko jogi di en yido nanu de leenyal gol e wadde yidi shuudi yo hoto on yaaw yaltinde yo yaar sestan joni kan juurtiran en be seeda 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 a ni dum arota mabbe hanti taw dum wadi deni koy mum koy fuute media denon koy mum jom fuute media ko noddata koy kifir balde kurum deno de koy dum baaw wiide mum sabu o invita ko rafidi yanko kanko ni fiyeni ko hena hasab hala makko ko rafidu jewje dum non e shokulu de dilum jidda hawrede jomra subhanahu wa ta'ala yo reno o sit makko e halaji makko e ko fewnata ko ayyo wala haji dum no shokulu kan ko len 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 ma shokuli ko pular min ko yaade pular tayon pular on sud al janna pular fiyondu no ma tawoy dum yesu ma to sabad laba kam kamayo ko wala ndit ma de kam e pular yo baam ngindiyan ko burna won ngindiyan ko fuji hilaka fo mayi adan laba kamayo kam yo sayi hito tay ala ngindiyan kagal mahani ton al janna tan de jangi pada kam pinor manum non watta kine fi ngandana hore ma gila to wuri do min ko fuli be ko pola ko jingane denyol gol da kecci be dara mo jahidi do on suri da hala la kota la billah manaj bukhari wi kisna dana gonga ferat manaj bukhari wana isna tan ma ingal sharti yi joy hadith cellugul hadith ni dal manaj bukhari kan isna tan wol yoni mi jilla wadde giti yimbe be hidiyan ko be ma belena en raja ela afero no yi ben wonde be da kayen ko mumni bi jogi ha tan yi de kare mum ani gala haaji hala kala kaka da haaji hala kala kaka yo tan kare mum ani o ya ina nun e o jitti o wiya ke nun bo jitti o wiya ke nun wadde hala kaka ko ko wayi wonde fu bari ko be nun do tan jettin hala kaka si e je kon o fian manaj bukhari ko sanad kanyume matna fu ngari sharti je di la ina ma laba wala jahili so ni sher no wata jiftu jokar da jiftu da dana na tay ko wol sher ma o tuh ne mo to fada fada ko to boni sa tuba o billi han hadisaji di jadi tanas bi hadisa sahihain hadisa wande yahudi an ki wal halif agwata hulafa imma hun labid ibn al-aqsam woni billi no ni rasulullah sallallahu alaihi wasallam hamma ta'ad bonkan fi ayyo hali wa hali haram bonkan fi e ma ngaro he sabu ibara o meedan nan ya kafir halim wona hali juldi meedan nan ibara bu hali anda ko haldim belaw ti ko hali belaw testikim ko ngul konno wali halim bonkan fi wa hali min ala sallallahu alaihi wasallam sabu o ibara o yandim hadisaji di o kanko halim demgal makko firtin ma tay kanko ti wonko jogani nela tani wona kanko te yo andu o haali donc haaram wonka haala kifir yo ruttu jomra subhanahu wa ta'ala e ona te din islam ruttu tuban al koy sabo haala kala hadisa di kala hadisa di kulli onna rasul sallam e bile wada may mum bile o battinani to bangi makko bangi nelal makko ko liguto koy bangi nelal talla wa hasha ma'adallah ni battinta ton gede makko aduna di rafiji aduna kebam ko wona bile tan hebam sabu kanko ne laado rafi rafi mo rafati o ko dubli kom rafi ido e men saabiyan ko wino min naka tuwa ko wa'an shadidan ko wi o wi na'am zalika kadhalik sabaya wa wi na'am ayyo ana u'aku kama yu'aku rajulani min kufirti pangal yimbe ido e men rentinte woni pangal makko ko ne la sosa kanko wino min ashaddu nasi bala'un al-anbiya thumma al-amsal fi al-amsal ayyo gede aduna de cadele aduna yukkungu aduna torla aduna tana aduna o do be Allah buri yidde be ko be buri waw hedde cadele aduna de yonon jahili god kany peser gal mum wonde kebbe cadele aduna fu firti Allah yidana be peser gal aduna ayyo man e kay jogi de jawdi be biat o woni Allah yidi jogi dum kebbe dum kisto de gede ndo o woni Allah yidi ko kebbe tana aduna kebbe cadele aduna sikkar o woni Allah yidi ayo jaa o jaa أي وجه ما يريد الله في الخير مصمم ما صعيب وجد هنا سلسل يبقى هاي سجيال يوين يدو هنا كما يروانا دو جيها جول هاي سجيال يوين جول كما يروانا دو بيلو كرافي رفيج
hebi ba kul makko ton mi joto do bangi e der galle makko ko memani wahyu ko ma'sum bangi wahyu ko no hoto bel ko ma'sum e bangi to dum hadi mo nyaande fosoni ko nyaaman fosol mat ado fosna ka khaybal fosna am ka e fosoni jaggam video jaggal serno serno no foko ya fi ko rafi jitan rafi bandu o en hebam e bandu he banela do e alnaba min jarri borama ko buri du musti den ganti do jara buye jeura subhanahu wa ta'ala e jono bi jankon kan kiran hin diuta modum e hadith ayi badari de ganda ko dum jelgal bi jankon wadde riwtu hadith on fof madrasa tibe tib aqlaniyya e aqli jinna dak mafun fof hakilaji nyawdi din كانوا أدعى أبو سفيان عن حديث على صحيح مسلم أبو سفيان وان دي يين رسلنا إلى ركنا وعلم قتت من جاهن رسلنا دي كان يوم إن كاليد وحكا الحمد لله رب العالمين قيل أننا نجيد أوجوج إن كاليد وحكا كالد تنهدهم يوغا يمرج فينا إن لو يين عبدو إن يوي سيد بخاري إن بي بخاري واتك السلان إن بي مسلم واتك السلان يبي ليو تدو بولي kaalina e derdin halaaji woni no wada jammaani yalta hen en biinu ndientinin wonde yone do watta hakkilen fiibe ko jogida ko andan dum hunde sabu yeta ke haddefter ngedo nan sel ghilaf ghilaf derek din nangal kelimeji gonde derken fulfil wombo kanyu and ala ciirgal anda so wi'an sal bukhari sel sikal sahih fidi ngaraw ngaro fof woni ton ko asli bukhari anda ko firti asid anda ko firti shawahid anda ko firti mutaba'a anda ko firti mu'allaqat fonane der hen tawana asli defter da wana yi sharf sihha wana dum hen na te bukhari sharf na dum walak tan dem taw joom kanyu anda do ko wana dum ko ko intiqad ba dare mabbe o kade hore mu subtan der hen wala intiqad jade en der mabbe ben dara qutni wa tinun hasseku hiye ko kambe ngone gon bukhari muslim won wabbe mabbe intiqad taweta ko wada mabbe intiqad ko fuko kambe kede gon bukhari muslim ala en ka ndo kini yiru hadithaj shukhul albani ndo kun hadithaj gon sahih muslim afiyar taggol aduno dum taga ko le taga ni kay hadith sahih muslim dem bi la wi sahih muslim wadi illa wadi dum no wadi ayo bi dum arno le o to wattindi muhammad ibrahim kan wattindi ko wattindi yaad sada andi kala no da la hada la quwwata illa billah non joni sa ajja jodi may deji a deji tan ada wi ton do ko woni ton fo ina selli ferna di bima ko go sa shartu bukhari ina selli shartu muslim fo ina selli tan sikka wona defti di fo ko shartu mabbe woni taw no wona wona defti ko wona shartu ko woni shartu mabbe ko woni fo selli kan fo do mi hoore mo ne wa wabbe hen nakto hay sa ko di heedo kam kede gonga joni non en kay zombi da sanad ni way sel di yore wi kos matno tawa ina wadi e la der matno en matno way wadde wahbu way wadde galat nan en wana der mat o da hadith joni wa hada da asira bu sufya kullulli ko ko anda ko wandi dewgal um habibata wadi ko idi fatu makka dewgal um habibata wadi idi fatu makka wandi dewgal wadi kanko um habiba jallana wonno ko habasha ga ton yadno jom galle makko kono bel jom galle makko wonti ho dum ena kerche dum kadi fenale wonde halaten no dum ko ndo wonte o do heembo na haldi o joy tarikh ko fenale o le halata ko kadi din winda defte he jere kono wa sedd andin tam liwli no sunangi fudi wonta yaltude don jaggat ko de junnit ko ilngel ha liwli on bo yi ani ko selle kono yira ta ko nyaabi on wa yi de ko nyaabi ko re liggundirde ko silla no wadi gundirde ko nyaani wadi o wi sa'id bukhari sallallahu o yawad de pissaj ut fu nyawke e o dalli nor ya warqat ibn nawfal won e ne laade sahabiye ta kaaji to wonde ko warqata mayi wonde ko mu yasdi de kissaj ya hul kaddo dum nay bukhari an alla dum nay bukhari wonde e ko do on yattanno de o wadi ni dum nay bukhari is ziyada mu sallallahu ina to dawgon ko dum kalin halam ba kono sababu wonde ko warqat mayi ko ko don yettanno ko on waddini man dabagal makko de on haali ka annabi tan woni annabi dum bukhari haali dum yo yet itta ko buri fo wonde fena jum addiya na dalli noro ko woni ko gong jum arabiya na sen ngo jaggal hakkilo jakkata wona hakkilo jogi da non jogi da ko jinde an ko pubil jogi da wala dum
خفافيش أعماها النهار بضوئه لون دم ميتة أجل أنا وافف هذا قصة أبو سفيان حديث صحيح مسلم ومبيب فانتهين كبيكو قط وانا أم حبيبة ردو هو جوجي عزته بيكو وانك أم حبيبة بيتك بيكو قط بيت العزته وانك أون هرميتك أم حبيبة وانا وشفت ونكون يوم يشم بنوريدم حديث قط قالوا صحيحين أم حبيبة هرم وان حديث زينب بنت أم سلمة كفاتي دون أم حبيبة هرم وين لا إذا جن حديث أم تلحكم وين لا بدي يجند سابنام ديب wani minyam debbo wala kanen ni sabu lissulaka bi mukhaliyati gal andika nawdiro wometan min gotum heede dorta kon kon non bu buri mi yidde nawdiro rendu de ma fof ko hodum minyam debbo tan biyan minyam debbo ukhti tan biyat kam de kisira mo kachi kachi al ukht tan yete ana kan biyan minyam wala hadith nan ton umma bat hoori mo li wonde ine arene laar nyaagi ne laade yo ne laar yam minyu kinan hadith sallu da bukhari muslim jawna no wiya wonde nani wonne la don yam Zainab bint Umm Salama ne la holli wonde kani adan na ngani hadithum kanyum Zainab on bi Umm Salama haysa tawin on wana in jutte makko rabib makko der sud kanko baamo on gamuyni da Umm Salama kan muyni don kanko baamo on to bangi muyna fare satano nga haso on an jutte makko kon firti geddi nan no fon ka dam resta on ko jutte makko wonde e juri yummu e wakadi kanko baamo gamuyni kanko baamo muyni debbo ko wala muyni de debbo ko to Abu Salam oyi hoto ngarlati am akhawat am mon ne radu yidum sali de ndi wadde o do hado o bani ko debbo o kanko musala o muhabbata hore makko bo halato ko abu o abu sufyan waddata ya ko bida hina difan selli de ko bida hijo wa be njirani non de won be njirani non be jabaani hatta be jabde dir hadith abu sufyan ni wadi na am ina am kanyum wana taton na am do ne abu sufyan wiyata in rokka yum debbo goddo taw jogi o gaw yana mo wiyatana ne joni mbade hadith ko e wadi waham don ko waham woni don ne wadi waham waham woni don e yam e hada kali ikrimata ibn amma benande denget dum nani do won ko nakda tema be won kalimatuji nakde bukhari muslim nganda dum e nokade nani ton kille kam pijiran din mat ko yaddo ko bi kulata wadni ko hulata wadni ko jam taqiyya be ga gan din mo wana taqiyya be din mo ko taqwa alhamdulillah sunni ko din mo ko taqwa wana taqiyya sai kain hayi hunde be dem ja yomu ko jogi andi ko dum do ko dalil wana jom fawto ko dalil alaku huli alaku dingi ayyo alaku huli alaku dingi dum non watta kille ni feyni ilsa abu sufyan joni wadi tanaqud kan ko rafidian ko تناقض وني وي وند ابن الجوزي ابن الجوزي وند ا رغان دو يك بيغا كان جوغي حاجه تانكوي سند سنين كوبي يات سنين كوبي غان جوغي حاجه تانكوي سند فروت كاري ابن الجوزي لو نري تو موضوعات ولا كنند دنجيت لو نري حاجه ساج غدي الا تو بان ماتن وني بدا لو نري غدي كاد بان ماتن اي تبين كام غال حاجه سونا سند e lu woni re matnumat ko do binin won don dun ko jak on ko asakal yewtere makko ne ngadandi won don Allah al musta'an joni non ngaren to woni ato jud ngaren en shurut sihhat al hadith to bani ahli sunnati jamaa won hadith sillirt ya hadith sillirt hadith sillirt sharti juj timmay makko hadith timmi sharti juj hadith on silli الاتصال وني جوكو نيرد سنادو مثلا بيام بخاري تغور بخاري ها يوتيني لان سنادو تاجان كالا يونت فودو وندي دونو اينا دو سنادو اني جوكو ندي دونك غو ايوا ديلا غونغال ورب سناد بيتا كام فوف كو بي نوندو بيدي تاو كو بي ضباب يومو كو ضابط كو باو دورينتي ودينو تي غريك andira kando sabu ko haara don ko wadi ihtimalu juma wa wadi khatam wa dum bi en fobi jogini dum en ko ando sabu sayyid hafiz nan ton ko nande denke den ton dum hadith hasan won ko haddi wonde sahih bangi dabtu do ikhtilalu dabtu khifatu dabtu hadi muhadith makko yata sahih dum ta ko dabit ayo
about in word sadr about the kitab fitu or kan way hunyat sunani hon tarayan kadin ya hata hande are makko odo nyalama ndere hitan nam dam hadith halam matnu ni hal dam sanado ni hal dam matnu ni ngarta makitan wande nam ni tudam ko alda sabiq inda nam dam hadith memno hal duno ni rawan non riftiri saada ko dadu domino wodi batte anka mi atewonde yete deete tan deete tan ba an wa hunyare hon tan garambe yimbe kunyata bo baada ni godi jaati godi jaati kala kon basda won do wamata kon basda fo won do wamata abu jumra do yimi shenin la indana khaza'in abu jumra kan jogi won fo jogi khaza'inu e rek ken qadru ma'dum bu hajir ku batte wana babbi dum firta wadde dabata ngoti e o sharti dum tata ko anun dum kadigo babat ki babere ndewal dabtu kitabin wo tawjum ko ko windi sayta jangidi ko ko windi gila non yettiri ti kina jattali ko ko windi ha fewi in saakini joddin don sa ari ada jang ko ma joji ma taw jangi man ngorni wana ki jode wana hijji firta jangde wan tan bi feccadi orata ni edem wala Allah ko en tawana les la hawla wala quwwata illa billah hande kadin nan da jang hadisi wande kadi in tut ne kam jogido a jurum tan tagu don haadi ta ka do a jurum tan way tut de jangde de mala wala hawla quwwata illa billah jere jangde bonde yara mo yani an ka kende ne dal kam do ha ko wonno faadi matta mafur ko wonno mudafun ilay la hawla quwwata illa billah nam ya alfu ina Allah musta'an ya sharti goddo adamu shudud yara gede tati jawtude yedo cindi ko hudum le cindi ko sanat cindi ko hudum sanat ka kon non o tiwi cindi ko sanat sabu e ittisalo kay cindi ko sanat jokkudir ngol kay sanat bol jokkudir ko o yitti ko cernu on yitti ko cernu mum on yitti ko cernu mum firti yedo ba hawli yetti mubasharatan ha yotti on cindi ko sanat kono nun dal ngal bel ko cindi tan ko sanat wallo na nun dal ngal hore mum sik bel nun dudu ina ta yatta kelme bonela da halani tan yatta nan nan bandar hadisi ka ita biya ku nun dudu nun wara ta dal ga wala ayyo wada babto ona kanyum hada ta mu jumti kanyum hada ta bodum hewde jumre eh hawo sikka ko niwa hal dirano taw wana non o babto hala o re nifte dum dum wadi babto suba bawdu hunyaade mu hadira ne e wala ba wana jor tan si horum ken illade e mo don tan ayyo e adamu shudud abu shudud to wanat shad fitti ko tan tan sindi shudud ko tan tan sindi walla sindi ko matne sanad ko illa ni joyabo illa el ko tan tan wadat illa walla matne wadat illa لكن هنا عندي سلمان الرافضي قال له كفوف كفنان وند منهج بخاري منهج سني انكو بجول تبني دم دو كان بكو بني سند كفنان بالير كرم سند متن فوف ميجير يسيرام حديث نم باي ان الري الدين نم باي لا بير غول ما بساج نانا جوم اد فود سند هيتو ad hadith ad matnu hayto sakketon hadithu yatam sahih yatam ku sahihu isnadi ne say isnadi do hirt matnu ayno al khalil matnu zalla isnadi gamin fil kon matnu wa khalil isnadi wa fil do kom sha nangi jollo ta matnu zalla faji matnu ne zalla ta isnadi zalla won nan ta ko sa mima حديث ضعيف ولكن معناه صحيح معنى ان سيل في متن او ان سيل كون سند او سيل ني فن انت ام دي ابكار دي غيرت نجارت كون دي امانو رافو دي انك بيدك اي غاندا فدي كون دو مهدي ما بي فدي نا دو سيردا فام دوب اوجنا سامرات او ام بي فاندي اون ا يتنون سافو ود مجرم جالتو دو نير فوغدي ان فون تام يك اني كانكو نيدي دو هيدا يوتندي كيدي on hada kadi yottide ina halaku wala halaku wala no tengandi manhaj ahli sunnati wal jamaa wal biya manhaj al muslimin sanad matnufuf
هاي أشاعري ينكوب هاي بين هذا بين در حديثه جيب بني حديث إلمن حديثه هذا هاي أشاعري بهذا بين در حديثه ابن جند أهل السنة هذا جد قلته لكن من جند نوتهم ما نجي أهل السنة الجماعة ما نجي المسلمين تنبيا كو سنة ما تنفوف يوني هاي زيادة قوت نقبوي هاي رندا زيادة مكالين هالمك زيادة وسلاة زيادة وسلاة مكالين هالمك قلو زيادة وسلاة وبيدين كان قلو كسابي سباب وبيدين وانك بخاري عداني سنباداني دنباداني وانده هل وانده ورقة ابن نوفل عند اون إلا سلسل عند واحد عالم ممدن عندني كان يلا هذا هي تون دون هذا نفيدن كنا مسلم ويتن أون إن يلا الله قط ودوم إن البخاري ود أون يلا خديجة يادي مكة تون هذا ندم ونعم كن جيدك هو يكون ناموس قرن ما إن قرن ده موسى عليه السلام على تيمه نعم يكون هون أون إن يلا أمبي ما أون يلا كنا نون ندو بيجي عند ونديك ورقة ما عندي دوم نون إن يلا ده هاي تقول ما ده وندي بادي ورقة مايك ورقة جنجنا النوب يا حديث مجنج تجا حديث عائشة توكا مجنج تجا ورقة كوكل نامني بوك أركع مكارن كونا ورقة على الدمار يا ابن أخي أكون جيدا وك أركع مكودون ما نيل أركع سيفين دوي هدون كودون دهون ما نيل كونا كان قسم ما بيت كسر جنال راه في دين كوب كنال تام غنت نهون دهون من في كسر جنال هذا هاي أوجي قد كدي دي دي كارم هذا ما عندي أتيلي قصة أو توكني ماجي أو أقصي لي ماجي حد سيجاب البخاري مسلم ويا إن شاء الله دين كان إن شاء الله هي اللي ولي ولي أقول نبون اللي بني خفاش يا قال إسرائيل قال أسي مفسرين قد إسرائيليات قد إسرائيل كنال قد جمع تاريخ إسرائيل كنال جمع سير إسرائيل كنال إن بنا قوان قال أسي اللي ولي توم تيموي أو سنيا قال تونا جديد الحمد لله نعم كوب سيلو كان كسيلو سيلو من في سيلو من في هي كان بينهم تمام بتهم منهج ما بك منهج المتن وانا بي ما على وتوي متن يويت فوقاني او تحتاني منهج المين بيجي كم رافض وجود منهج المين الكذب في منهج ما بك منهج السنه اللي بيجي وانا ما فهمت عند رجال البخاري قال امي مالك دم دو كلهم مقدسي ونكو حال نو رجال الصحيحين من خرج له في الثاني وقد جاءت القنطرة كل ما لا إطلاق سيرنا من جابناني من فس جابناني في هندي هيا جوافا في دي الجات رجال الصحيحين ولين جوافا الجات في دي الجمان يووتن ورجل يوم باسم إكرمة ابن عمار بس هي مسلم ونو يووكو يعني جره والتعدي يوك هالمو يووانتن فيرتم مكانا لسلمان هفوت حديث أبو سفيان أول مكالمة هذا عكرمة ابن عمار أنهي يواكو بكالين كم جمع جرح تأديلي يحيى بن معين سيرنا موثق مضعف يواكو بكالين مكتوب تيوان الحديث رجل رجال صحيح عنك إن كوي إن كوك جوت القنطرة إمرأة من حطان إنني تور ولا حطان هذا لك أهل الأقوة إلا بالله ويكو ثقة كنون وانا معصوم ثقة إن واي واي تكون نون لكون وانا معصوم فيركن الجوم أيوة واي وان ثقة إن جن كنا ثاني جوم كنا ثقة جون احتمال جوم قول ثقة سبب زمبي ثقة سامي جوم الحديث كانكو عنده عندك من فير ثقة كانكو ثقة نون قول قلت وانا دم ده ثقة ناوي كويا ديكويا ضبط كانيف عدالة ضبط فوق إن دني تبى ثقة سبي ثقة فيرتك عدل ضاد ضبط نن جهين كنا كنا أستجيج مكو نأستخطأ وجه مكو جرمنا من ذلك وثقة وثقة تنقولا وادوين نون إذا ثقة راكو هيدينا هون أيوة ثقة نوع احتمال مرجوح بني جمر أيوة سبو أصلي أو أصلي وحالك ضاد أصلي وحالك مواسون لجمر كني بعدمين هلي كنا لا يوتنه مقصوم ودان أنا بعد تنقول إنه معصوم، كلا أنا بعد من جوتي أدونه معصوم من قوته. أيه أدونه يجون كده كارف كجوم. كبره هؤلاء كجوم ولا يبقى كارف كبره هذا ولا يجوم. أنا كارف كو أنا هرم أنا. نت بعده نفكر ده ما كلي هالمك. أنا هرم كارف كو أنا.
buri hewde ko jumru walla ko buri hewde ko ko na jumru jumru arata hen tan ko fujorata na rasaaji jumru arata saaji firti kanko do sammano jagginde ndo bona ma sun fuf o jaggi dum ko mum waswis on kan jigon gonde waswas fami ay ayo hakkile mo mi jorto sikki so wana ma sun tan ko yo jogto ko waswas ko sikko tan ayya ko manko o dum ashak ne juli fuma yejit salligi fuma yejit sikari imbe ko nombe dum dum kala ndiko rafi dum wana hodot baado non wala waabe non be e bibbe adami rendi dum ko seedo won non be baa non be buri hewki julo waktu sapta yi tanay goto julo hodum hitande taw sujan kabri sujan bari yi tanay goto ayeta be yo yelu neddo hore lewul kork gilan yare duu sappo joy hor haybe duu chapande jeete meeda yejjidde yari hay lawol goto der korka jora di meeda yejjidde nyaay meeda yejjidde korka juumaani bonni korka yow dum no mbida asli neddo ko juumde wala asli neddo wasi juumde ne so wasi ko rawanda ko fiskan se ko won ko fayda senta kon dum foy waadi non en chay salliman nembo faradano jadara juumde asli mun ko dum asli e wona fiqa ko joom wona maasum firti siran ina waawi taw joomde ina waawi taw joom kono ko siqati e kono an salman kaalo do ali hadda cellan an gay wona siqani e jaa kay wona siqata wona siqa wona maasum an gonda da wona maasum a wona siq e joni an non mi jabe talama min non mi jogo jabe dalama waddi ma Allah junan gor ko nan wastaqa ahmad wastaqa ibn ma'in wastaqa bukhari wanda wastaqa muslim wala kari ke do akam o kam kanyi di fi adam pago indi goto inne ande sed ni ma bondi ko siqa en ko ri sin en bi ni wayta o juuma en ko kolta hal mak tabu wana masum ayba e o kam am bata chan am bata ba kay tabal goto wastaqa ma ibn ma'in wala yahya al-qatta wala ibn saba ana wana siqa ga hono ka da tan siqatin nala la quwwata illa billahi al-aliyyil azim ana holnaki ana holnaki yati wana ga jumde wana holnaki wana masum e hono min jabe talman min jabe halama min ga tala be to bi holni min bin kolni wana bunya ke de fun hakkilen funan jambi funir e modal tawat jonnon hamma ti yonde ido hadisaaji ni ngodi wonde yimbe kakkal gonta ko nder defte yimbe ciusa hande nder jamaaji hadisi ne wodi musuza kaale nder jama hamma dar ya jamaa wop mari mbata assemble jone ke yenta ya jamaa wo yenta ya nar ya hay ko hadde jama ko nana sadu sadu wana ni jamaa wana ni taalte wana ni sadu ko yonan tayim ne gal bi ciusa hande hadisaaji nder jamaaji hadisi ko sahih bukhari kanyum jamaa jamaa legal munge jamaa legal aminga walla legal aminga tagi da fonden kon hasu ko puti basal eyo jamaa legal min kon do kanyu jeer kaftal bu heedi yimbe jeer kaftal eden non jeey eden non jeeri en udditi ko ala misra'i tam eden gudditi tam an udditi ala misra'i nan do en jodi dum ko suuda ana al dum ko suuda hadina to kon jogi da haaji ko nani dum jogila ajinan de go anani lamda o haari dum landa be pewji ga be to gonko pewjol be gon kar dum on haaji ne do dani ko dum jofnata ayi ko non wonde hadith nan sahih bukhari sirra fi sahal de mandir jamaa ki an yote ran di jamaa taw an yote ran di jamaa wari cherno saji cherno ya dani makkul ay holli wonde firti di kale ki goddo kadin kaboodi ha be ton kaboodi firti di kale ki be ton kaboodi da kanan dengi jonnon o wi bela bukhari muslim kam di shart ni chelo ko wala shart na jelgan kale na arka hore do shart na wi shart ni tiki et kan ko wi no be shart na ni be tan gay bi ko sai do fe shart mako yiddim fa suri latti en shart ni tiki o wi kadi ben kadi ngala hodo en ka en basfu alaim ay den kayen ala kunku ala dumin ka sabuka en mbadi hal firti kay kullirini yirni goddo kanyun kay kany iwo to ala kanande den gen waf noa fof ko hamma dir ton no jofnani don ayo yon woni wadde falsifa yido bela indo bela ndo falsifa wonde senan hal no firti ma lay
bukhari ko ayi jogi ma to tambira ujun hadith chellu wa itti yang sero subi wadi wala ayo ko acci chellu ko mi dak wana di to muslim kazalika ko mi ayo bila hena ala hada na quwwati illa billah jannan haram banka ka yi wande ko kaaji kibbidi rutine na rasulullah kaaji libbidi ka diwi dum hom haali hadisa din badu wan hadith ali bukhari wa an hukini na daka haram banka sahala la qatmi da rewde hen ka shekkeli di on kelande ko en ka di yo haadi wonde kadi lebbidi di kati wutin kadi ko ne rasulullah holi bidno yidim hadith o ayidim hadith o hadith o hadi hal kadi an ma to an yidno yidno ne ra hol ta ka jum dem gamata ti haali bonde wa takilin fe eyo joni mi pepi do fenande be paway do sunyan ko mi jilo kadi yo fenande tabiddo be bela be juwir be fenande cierno makko bito wi wonde e dum be bi ko ko hefre be bi anno ko ne laade ko hefre be tuma no ne la jounu wala nan denge firti be gamba ti o to woni ko lami hadi so wi kaaji hadi to hal kaaji wala nan denge ala la ko ti labi ono jinno wi de non ne la karan kidi har mun ka kala to da haraka salman sa hidi ma haraka ka halat ko hedde dum warqati ne na fal don ko halat do ne laade ko yi kambe dini mabbe wana e ne laade ko tuki sallallahu alaihi wasallam tambina mun yi tayin jana Aisha tun jana Abubakar jana Umar ko Uthman taru tun ko damalilo to ngatere tuggundi wana wurdo waddete waqta kilni fi halte ko rawashidu yi mate ko ne la dum jiga ci kitabi ci sayu dem boba ci sayu dem boba kon sa fof yow kamal jal hucine ko ne la Allah sallallahu alaihi wasallam dum do juudun foti jeedide ngatire ni tan jodo ndeni walla ka jum ni bida hal minna yi ka jum walla hadisa di he junun on bakalla o junun yidum hadisa je yito hadisa bukhari muslim wala yito nundun hala la quwwata illa billahi aliyil azim in ka gamin non de lebbi idki junun hayya sarma se fini ka tsenan bade kurum wi wonde wiyama usman allah ne hersu dum o libi no woni rafi de gorma shen ma wiya ko malika je ke sa hadis bukhari o wi ko malika ayyo hatta mirsu de orum ganda malika jin kersu malika yi arkira sa usman rabbi allah ya allah ne rasul allah woni rawa fi de mba shen de rahamu o do sere jinna den al ligdi do ma jafu den fi wayta juti sel ko fati khura ando junuti abatiluji o do journalis kan ko invite makko on ayyo do ko kara do ko yidar bonnude din o tan diidi yel kessil be gaddi ngiri bonnude din islam o ha bon non murhid ko yi mo wajata de mbuji ko din islam o ka tampinorma ayyo so tampinorma sanad allah ha no jambo ton kafir da dun so tampinorma hiner ma fo poti leedi tan kay bakkel fe der hiner kon din islam heddo sanado kay tambato dino bi ismillah taala yume subhanahu wa taala kanyum reeni diidi mo non non nyaagi jum rasulullah taala lo hawrdinte men ilaawul peewal do nyibna men kadi e peewal yi nyaagi jum rasulullah taala mulhidin le do rawafidu ji nande den kadi ay jum rasulullah taala nyaagi jum rasulullah taala e sungo kanyum jigi kanyum andi rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar imma an yahdiyahum wa imma an yaqsima dhuhurahum wa yuriha albilad wal ibada min sharrihim آمين ونجارة من فيزكم الله خيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته